Ils sont 50 jeunes âgés de 4 à 20 ans, venus des 10 régions du pays, dans le cadre d'une colonie de vacances organisée par le centre Imam Nafi'i Al-Madani pour la mémorisation du noble Al-Qur'an. Situé au quartier Camp Professeur, à Ngaoundéré, dans la région de l'Adamawa. Pendant 2 mois, ils ont été initiés à la mémorisation du Saint-Coran, à l'alphabétisation et à la théologie. Lors de cette cérémonie marquant la clôture de ces activités, l'un des fondateurs de ce centre a formulé des doléances envers les parents. Tornde amin be saarooji bo, useni ɓe ayna ɓikkon man ɗo pamarum ko heɓaama man ɗo, wato kanjum ka ɗum tabita, ta ɗum majja. Ko ɓe yahay yeeso bo ta ɗum majja, e bo ko en yelata kam ɓe waɗa ɗum yaha yeeso man. Prenant part à cette cérémonie de clôture, certains élites de la région n'ont pas manqué de dire leur satisfaction. Min ka ko mi laari haa janngirde ɗo kam, ɓura banni kam walaa. Ko mankini amin kam, hannde élite en on hay sembe. Kadi min hoore am ka ko mi wiyata mon ni, ɓinngel am gootel mi waddi haa ɗo. Amma mawri ka to hakkilay tati mi ɓeddata. Wara sika nayi, ngam mi laari bote man. Mi ɗon tora walluɓe haa Ngawndere, ɓe tiiɗa, ɓe valla jannginooɓe dursooɓe Qur'an ɗo. Ɓe walla ɗum. Min dokke fuu min tiiɗana ɗum. O laari min huuwi, min nayi, min jotta ka daneeji waɗi, min huusiti laawol je min anndi ɗo. Min haɗaaka goɗɗo mara duuɓi 16, o fuɗɗa dursugo haa Allah nanngi balɗe maako fuu, o heɓi seɗɗa. O laɓɓini bo je o marino. Doole on en dara, en anndina ɓikkoy meeɗen diina. Kanjum on waddi en haa duniya ɗo, law en tokkira ɓe haa ngam en tesira laahira. Jotta ɗo derɗiraawo amin haa ɗo colonel wolwi, o wi o yi'ay élite en haa ɗo, haqqan goonga maako. Min nani wolde maɓɓe, min faami, to Allah muyi bo min dara, min tiiɗa, min kuwa to Allah hoddiri. Le représentant du maire de la ville a délivré le message d'encouragement et de félicitations de ce dernier à l'endroit des responsables de ce centre. O wi mi yetta fondateur en be organisateur en programme colonie de vacances be yillugo mo be yahugo laara Bois de Mardok. O féliciti ɓe be initiative ji kesi je ɓe ɗo hoosa haa Ngawndere ngam heɓa walla communauté meɗen. O wi fahinta o ɗon disponible à tout moment nde ɓe mari haaje maako fuu, be deydey ko o foti o wallira ɓe fuu, ɓe tefa mo. Avant de clôturer cette cérémonie, les plus méritants ont été primés à l'issue d'une compétition organisée la veille. حروف المنونة، التنوين، فتحتين، كسرتين، ضمتين.